kawrital mangal waɗi ɗo Bamako ɗo ana foti 23 président ko hawri e ngal kawrital nenno Lasara Alan 4 décembre 2005 ɗo kursi pucci Bamako ɗo donniru mawndu waɗi ɗon ennam donniru pucci teddengal mayru fuu tottama Oumar Ibrahima Touré Gundam Ɗige kanko woni ministre dabere daabaji leydi Mendy e awgal mo tawdama e ministre Cheikh Oumar Sissoko daraniɗo fina tawa leydi Mendy Oumarou Hammadou Dicko ministre joɗodiral leyɗe men Afrique e malinkoɓe jooɗiɓe joolari Mohamed Diame Semaga ministre ndiyam e courant-ŋaji e ko iwanta en leydi Malika bari hayno kay wona mo holliti kanko Gundam Ije o pucci wona hunde heyre e leydi Mendy yoɗi daabaji darjinɗi leydi Mendy ko wona hande nenno ko heddata ɗi faaɗi ɓeyda yirwere leydi Mendy fuu laamu o daroto hen fulɓe mbi nde neɗɗo holla so holli fuu ko holla ko yawi ƴeewe ɗo sukaɓe Sékou Bara Sékou Sala ngari hawrude hen dimaɗi Hammadi Fatuma kippi kine kippi kolɗe kippi sagade moɗi kippa hewda e biltade ngule ɓawla nguje ɓawla mise ɓawla ndiwa neɗɗo hakkunde mum e lamɗo ɓawla kaari taƴi ɓoggi keyɗi bonni inde joomum en so leyɗi ɗi ndiwan so toowi ɗi coran ƴeewe ɗo kawɗe ɗe meeɗay wadde Bamako hono ɗum worri ministre Oumar Hammadou Dicko ne ka ko hayni ni jeemi to gonga Allah sabu de hono gila miɗe nana fa hande kam yi hono ko wiyete pucci Sékou Sala ngari fa Bamako ɗo kollimi ko hayni mi yi neɗɗo ana dogga dow puccu mi yi hande ndu neɗɗo ana ngabba dow puccu na dogga ana yaltira caggal puccu ana dogga dow pucci ɗiɗi pucci tati ɗum kam mi yiya abada so wana ni mi yino mi jaɓatano ɗum hande mi yi ko hayni mi yi ko weli mi yi ko seyni mi yi bawɗe Allah mi yi dokkal Allah so wana Allah hokki neɗɗo ɗum fuu heɓatako ka ɗum o fuu o moƴƴere mawɗo noon saabu de so wiyama hannden course Bamako williteke immiteke o moƴƴere leydi noon o moƴƴere meɗen en fof Allah wona en jaam Allah tawen en jaam on e tiyam Sékou Sala hokki yamirore golle o fuɗɗat
Sama-sama nani double suka sama ulu bebe mana teman itu lah kami ini kemek itu so ini itu bebe ba fokus so suka sama ulu bebe na anu padoko anu pasiko jiran avion Jota sana ada fanya makutla saya suka kota Asia suka kota Asia apa yang suka kota Asia sama pula ujian besok ini aku puluh besar suka klik Sudah keluar karena wali pergi nyepe minna dulu nggak tunggu amat sesuatu